Si a haɓɓitike a heɓataa gaño, a wonay gaño hoore ma. Hay Allah hino mari ayɓe, mo sappani ma ɓe kadi. O wi si a rentaaki e o, si a rentaaki e ɓe, enen ɗiɗo kadi en haɓay, sabu ɓe ko ayɓe am. Allah hattanɗo e dow kala huunde. Himo mari ayɓe, ko an ronkata gaño, an. Ko honɗum anndirta goɗɗo ko gaño ma, haɓɓitoɗaa on ko bee mowlaa mo, jeejaa mo, yeenaa mo, haa o wonta giɗo ma. Kono ɗum wata wonirde. Mi anndintina en ɗo toɓɓe ɗiɗi, musiɓɓe. No gasa noon woɓɓe hiya ko mi woni marɗo ella o. Ba Mammadu, yo Allah hinno mo yaafo, yaafoda mo e yaafaaɓe. O gañike la Guinée, élection libre et transparente waɗa, o gañi. O laamino. Ko honɗum haɗi o laamo? Mi lanndike ma. Alaaji Sellu Dalen Jallo, ɓe gañike 2010. Ɓe laamino. Ko honɗum haɗi ɓe laamo? Mi lanndike ma. Ɓe gañino 2015, ɓe gañi 2020. Ɓe laamino. Ko honɗum haɗi ɓe laamo? Mi lanndike ma. Mi lanndike ma, ko a joomiraaɗo haqqil. Waɗugol huunde, yiltoo waɗita nde, yiltoo waɗitita nde, habbitoo, ko moƴƴi yo yaltu, ko e njofoyaagal. Sa waɗii huunde a heɓaali ko moƴƴi, sansu méthode. Ko ɗum si min ni ko e woɓɓe yiyee ko min mari ella. Ko min haalɗo kaa ɗo on ko min mari problème. Hinaa darii ɓe udditi hunnduko mum haa ko ɓaari. Hitaande 2010, ɓe darii ɓe wii fulɓe ɓe waɗanii on ndiyam poson, yo yaru maayo. Ko wonkiiji jelu yeebino? Ko jawle miliyarji jelu perduno? On yejjiti hannde ko ɓe woni teekunji woɓɓe. No anndi ko woni teekun? Naɓideteeɓe, yewtideteeɓe, ɗaɓɓiteteeɓe pehe, fewjodeteeɓe, jooɗodeteeɓe. Min noon mi anndaa fii politique koy. Parce que mi waɗirtaano. Fanni ma si tawii ɗe haqqille an ɗo na goɗɗo jeyɗe, hara ko yo mi luɓoyo mo, min na luɓan haqqille an ɗen. Mi miijito, mi waɗirtaano. Si mi anndi a yiɗaa lan, mi ɗaɓɓataa fii yen naɓutu. Mi ɗaɓɓataa giggol ma haa ila yawmiddin. Kaka jogiɗaa mi ɗo, mi jogoto ma. Mi jaɓa ko a gaño an. Musiɓɓe, junnen miijo, taskoɗen yaññen. Ko honno mi faalaa yewtude? Joomiraaɓe faamu ɓen haynike goy. Min ni sa waɗii huunde a waɗitiinde, a yiltike a waɗitiinde. Marsaali, a jokki tun ɗa waɗde. Marsaali. Ko an woni njofo? Ñande goo aroyay Lagine ɗo, tawa ko fulɓe Fuuta immotoo contre fulɓe Fuuta. Sabu honɗum? Koko loowaa e hoore ma njanɗuduɗaa o, hee, ɓiɗɗo no waywa bullal baggal, kono ɓoylirɗaa, fewnirɗaa o wa'ata. Kala loowuɗo éducation wo éducation e ɓiɗɗo ma, o jiiɓii mo. On na ɓiɗɗo ma non, ko ɓiɗɗo makko. An on haray, ko wakkiliɗaa kon fof ko dépense on, kono on na jeyi mo. Système d'éducation on Lagine, ñande goo yahay tawa ko fulɓe wonta contre fulɓe. Min kam yewtata ɗo ni, lan anndi, no woodi ɗo woɓɓe hara ko fulɓe tigi tigi, na fulɓe fule fulaali on di. Ko fulɓe tigi hara ko contre am min ɓe woni. An ɗi yewtata ɗin ko senday ɗi, hi, ko senday ɗi. Ɗunooɓe ɓe ɗa waɗi ndiyam, waɗani ɓe ɗa fiyo ɓe maayo. Ɓen ɗon na senday ɗi dey haali. Dariiɓe wi'i, kala ko pullo mari Lagine yo sunne lanci e bonne. No ɓen ɗon haalaali ko boni. Hiɓe woni e jam, hiɓe jindude e jam, hiɓe waalaade ko ɓe faalaa, ɓe ñaamude ko ɓe faalaa. Ɓe yiɗude e fulɓe Fuuta ɓe, ɓe salmodira, ɓe jala, ɓe welta. Ah. Yañen miijo. Pullo no mari haqqil, pullo no mari faamu, na fow. Sabu mi anndinii ma, kala neɗɗo mo yiɗaa no yejjita, a yii njofoojo. A yii neɗɗo la'iifuujo njofoojo. Ko kinal ma moori wo. Ko geecum ma kun seyi wo. Ko juukoy ma koy ɗaati wo. Ko wawɗaa haalde sewna wo. Ko labaɗaa wo. Ko teppoy ma koy woni alaa fara wo. Si tawi tun a paɗete itta. Ah, musiɗɗo. Kala e dartu hoore ma. Yo Allah yurme en. O noone no fewndorɗen ni. Ñande goo ko fulɓe Fuuta immoto contre fulɓe Fuuta. Ina nokku goo. Kala gollirɗo ganndal, Hakkil makko kin. O sonjotaako. Ko ɗum woɓɓe woni e gollirde. Ɓe yahay haa ɓe howta ka ɓe faalaa ɗon. Eyyo. Yo Allah haynin en ko ɓuri moƴƴude.